garde bo nane joni tayi take mbiɗa me mana taki neɗɗo yiya tan ko mawɗo wana babu en ñañata walla ko addi ñañol enen ful men ñaña tan pula kam jeyno ñañol hay wamba men ñañi kono ɓooyi ɓe ƴeewi ñañol a leƴƴi ñañol hoddu immi ko wam bambara jeeyi hoddu walla soninke en mbi soninke sarkulle heɓe jeeyi kolli kono pulla ñañan ɗo kam pulla tawno tan ko ñañol hay sa yeeyi kolda ko ñañoji kono ɓe ƴeewi tawi ñañol a hoddu bambaɗo woni pulla saabu mbi pulla dikka labba sam bambaɗo hay labbo laaɓi lekki eyyi ɓeɓe yummi ɓe laaɓi goto jibinnoɓe yi heɓe mais babi namtuno ko ɗum serni hoddu e ñañor e baylol holɗum serni gueɗe sendi ɗum ina seedi ñañor a yi no sifa mum wayi ñañor to leeɓi pucci mbaɗa ɗo pucci jooɗi leeɓi labaɗa mbawata yiite sammere joni laati juutɗi mbawa dañ ko ƴetti ko ha jaggaga eyyi sikki laati ki daɓɓi leeɓi laɓɓi tirta ñañor eyyi ko ɗum taki ñañor wayno wayni ñañor min ñaña aɗa ekkoto worde nde aɗa ekko ya puɗɗiɗi a wawa hanti a woni sagata mawɗo hanti a hoolima hen ñañoɓe tokoto ɓe jaltuno ko joni en ha tolno hono mo joni holɗum serni ñañor e baylol e ko hoddu seedi ɗum tan kono jiiɗa ɗum ñañor ko wima ko leydi pucci ɗi tirata ɗum hoddini hay hoddu hanki ɓe membi cas tan e cas hanki hoddu watta ko ɗiggaji leydi pucci gonatno jagga ɗi mocca sen kadi baylol e ñañor baylol ene waɗi différence fof ko pene men tan baylol ko gaariol waɗata wana comme no langgal ngal ɗum wiyete ko langgal ayiya ni wayi feles mbaɗa hen gaariol ligne gaariol karlagol eyyi mbaɗa baylol minen noon a leƴƴi ful min baylata min ñaña
baylor ɓuuɗa bukka leñol o wiyete ɓuurol ayna baali ɗum noon baba holɗum mbaynotoɗa leñol fulɓe e mbayno pour men rokka ɗumen wasiw heɓe men ñaagui kadi état o ko banggal fulfulde cadre uji men wonɓe toon wayno allude mburso en ɓe mbawa dañde hunde wotere simi jiiɗi yo ɗum atto yo ñañoji gardu wona haala bona wonata wona minen ɓe min woni ɗo ko Richard toon ɗo kumma ɗo tawɗami woni to ɗo wiyete Mbay Hawa ko yaya woni troupe kalante o nanino penda madame won duuɓi hedde 71 en ko penda madame ko jimowo kono ko bawolo jeeya e penda natti wurde te yaya dikiri toon won ɗo yaya bonni ɗo arti amen Mbay Hawa ko on troupe won ɗo e yaya dikiri walla mbiya yaya cannaraji Mamadou Pat Djinour Mamadou Pat Djinel on noon rewino Djiri TV kay kam mbaɗen émission 70 Mamadou Pat Djinel min ani Mamadou Pat haade mum andu yerino Mamadou Pat ɗo ɗo kalanmi ko radio kalanmi mbeɗa hollira e Mamadou inani Souleymani Thiamel on boni ɗo ɓurata takki on boni ɗo takki poowe wondi ɗo wiyeteɗo Baba Diallo en tawi toon ko mawni ko huuɗi toon ɗum noon baba Allah jarama Djiri TV ma ha gongol alhamdulillah rabbil alamin merci beaucoup mi uddire hymne national c'est beaucoup